en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri buuɗalirumede fere feeña windere feeñ jayɓatake bindaɗo ñande jaslari sappo yarkoma hitande ujunnaji ɗe 19 ɓatake cellal ɓalli nde tawno fulɓe mbi mo wima ñaw huɗima mo wima ya wurcella duwanimama ɗum noon kebbinen duwowuji faade e men ɗo laɓɓinɗen ɓerɗe men Allah subhanahu wa taala yurmo en sellina en waɗa en e peewal musidɓe tedduɓe ɗen puɗɗoro ɓatake men buuɗalirmede wiide bismillahi inde Allah nde tawno Allah subhanahu wa taala ne yamiri en kala keɗen mbaɗa yen gardin inde makko ɗum noon ɓayde ko cellal kaalaten ala ordonnance ɓurɗo bismillahi inde Allah ala safara ɓurɗo inde Allah a wawa dañde docteur ɓurɗo bismillahi nde tawno layya walla dammuwol maɗa walla ni jawdi ma walla ngaari ma walla ngeloba ma kala hen kaɗa hirsa sa yiɗi cooda ɗum million ngaji 2 ha 3 sa lelni a fawi hen laaɓi aɗa hirsa a wiyani bisimillahi on tew dagota ko e ma hunde kala mbiɗa ko ya artininde Allah waranma tooke ɗe waranma ñawo ñaama daña jam dañma hen nde tawno ko kewɗen wiide ko ñabbuji ɓuuri wawde dañede koye gueɗe 3 ñaw ɓuuri wawde heɓede koye ñamde nde wasa labde nde wasa ɓendude ñaw ɓuuri wawde dañede koye jaram ɗam wasa labde ɗam wasa senade ñaw ɓuuri wawde dañede koye jokkodiral hakkude debbo e gorko ko fate banggue diƴƴe jaltoɗen raaɓo gonowɗon ɗeɗo gueɗe so ɗe laaɓi a hisi teni mbiɗa ko saɗa yara a ƴoogi pon maɗa yara wi bisimillahi jara bisimillahi o ko o woni ñawdorgal ma faade ko jarata ko allahu akbar sa tami longere maɗa aɗa ñaama hadima yettini hunukko wi bisimillahi inde Allah nde dusma kala ko wawno wonde hen sammita tooke ɗe ha laaɓa saɗa yetto cuddiɗo maɗa e nder ɓernde ma wi bisimillahi inde Allah nde kala ko toɓɓa hen Allah barkinanma ɗum walla kala ko wonno hen e tana ittanma ɗum ha laaɓa nde tawno dammuwol maɗa kongol seeri ko foof no mbiɗen ni saɗa hirsa ɗum sa wiyani bisimillahi tewo ñamotako ɗum waɗi noon eɗen jamira yo en ñaam kirse ɓen rokkaɓe defte en gam soɓe kirsa teskede aɓe jangto inde Allah ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen kala ko eɗen golla e aduna mbiyen bisimillahi an debbo defowo a lawƴi barme ma aɗa faway jeyge wi bisimillahi mbiya inde Allah eywa kala kaɗa waɗa hen wi bisimillahi e saɗa jolay oto ma wi bisimillahi saɗa waɗɗo e daabama bisimillahi
saɗa fuɗɗo haalde fuɗɗori inde Allah mooloɗa gila haalama raytude addanma caɗele neɗɗo kala kene waɗa e aduna mum yo wi bisimillahi nde tawno ko ɗum woni enen ko jamireɗen ɗum woni ordonnance men tinnoɗen musidɓe tedduɓe wasiya men kala ko goto ne golla yo wi bisimillahi hay sokoye tuuba gollanta noon saɗa naata gollorgal maɗa fuɗɗo wi bisimillahi saabu an gonɗa koye wadde protection hoore maɗa tinnoɗen mbiyen bisimillahi e kala saha en mbawa dañde ordonnance en mbawa dañde lekki en mbawa dañde safara ɓurɗo forde e bisimillahi tawno ɗum woni ko Allah subhanahu wa taala yamiri en yo en mbi bisimillahi e kala saha kala ñamde nde coɗɗaɗe ñaama wi bisimillahi aɗa naata e galle ma salmin bisimillahi naata ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe e inde Allah subhanahu wa taala walla en eɗen natana safara cellal ɓalli ko gowɗen haalde e kala saaha ngam teskade en bammen adama mo mbiyeten baba windere enen fof eɗen gandi ko ɓakke jiiɓa nene Hawa hewɓe anduɓe ne kawri yalti koye wirgo e birɗe adama banggue nano enenne holto jaltuɗen hakkude mabɓe e wiide yogay defte ko lekki kiɓe kala no ñamde nde Hawa ñaami lekki ki watti yiide ellaji ko mbiyete règle ko ɗon ɓiɗɗo watti soomade ha jibini en hoddiroji Allah tawno neɗɗo o sabobinat Allah hoddirat ɓe cabobini Allah hoddiraniɓe kin lekki woni sababu enen arde en e o aduna woni sababu kadi jibinede yimɓeɓe ɗum noon so tawi lekki woni sababu alay sago ganden ko lekki safraten neɗɗo cafrowo noon o wawa wiyede bilejo o wilata il faut mbawen sellinde pular men o nde mbawen wurdude saabu eɗen jogui woni konnguɗi ɗi coometen e nder fulfulde men wayata kono sabotage ni wayata kono sabodde neɗɗo o ni fiɓiri baji en holko woni fiɓiri baji holko woni bilejo alay sago mbawen serdude woni kongi mbasen hankkadi ƴellide ɗin konnguɗi ngam yide ustude neɗɗo o caloɗen ustude yimɓeɓe teddinen ɓe mawninen ɓe gandal ngal ɓe jogui ngal ɓe mbasa nuskinde ngal ɓe mbasa hulde e maggal ɓe mbasa hulɓinede e maggal saabu hande enen kam en jiyi corti woɗeɓe iwoɓe e leyɗele mumen ene gara taw ko sukaɓe tokkosɓe yaroɓe duuɓi capantati e joyyi capannayyi ha fayenma 50 ans nanayi laddeli men nanayi laddeli ne mbitta ɓe goni koye kaaƴe ɓe goni koye leɗɗe ɓe goni koye maaje ala fo ɗeɓe ngala ha tenti noon e Afrique central ene wondi e ziluji ɗi no gandi ko wayno Madagascar en ko wayno hanti hankadi ni Guadeloupe en aɗi ziluji ɗi pop on jii hande o ɓe jaltata toon waɗi noon ko laddeli ɗe ene cukki leɗɗe ɗe ne keewi ɓe garat ɓe mbitta ladde nde leɗɗe ɗe diƴƴe ɗe beremrefi ɗi kulle ɗe pop ɓe mbittat laadoje ɗe dasoje ɗe wonno ɓe tawi ko hen ko ɓuuri hewde Allah subhanahu wa taala ko tagi ko tagani ko enen ko nden kamen woni ɗon aɗiya kullel ne yaaha walla dasowel walla laadowel mbara ligga beddoɗa taw ganduɗa aɗa jogui rafi mo joguiɗa o ko on safranma ko mbarɗa ligguɗa ko walla ko mbarɗa beddiɗa ko walla ko tehñuɗa ko ɗum woni an ko safranma ɗum woni ko jahata pharmacie tawa toon leɗɗe ne pewna tawa produit mum ne waɗa hen nebam mum walla ɓellere mum walla heñere mum ene waɗa hen aɗa yarane safruma aɗa tehña ɗum ga tawa anda ɗum waɗi noon ganden majjere ɓuuri bonde kala sa ƴeewi hande so tawi rewɓe cowima poɗɗe ɗe ɓe dokkete eɓe jarɗe aɗa cicci wona holko sicciniɗe woni ɗon ko nebam liɗɗi ko liɗɗi goni ɗon liɗɗi ƴew Allah tubakoɓe wittude neɗɗo kaɗaɗo ñamde liɗɗi gaɗa so ñaami liɗɗi tan o ɓuutat walla ɓanduma ko ŋatat no komi yaboyni
eɗen gandi won vitamine gonɗo hen alay sago ñaama ɓe mbatta ɗum poɗɗe wonde so tawi ñamataɗo ay ñamde goɗɗum kono aɗa yara poɗɗe ɗe wayno comme a ñaami ɗum ni taw hay batte wattama. eɗen gandi ko gandal ɓayde enen humpito men witto men gandal men yettaki toon kono kay won ko ganduɗen woto nuskinen ɓeen woto bonninan ɓeen woto jawoɗen ɓeen woto piiren ɓe konnguɗi hanki gonnoɗi malli ngam yidde ustude ɓeen. cafrowo ko cafrowo tan wiyete, médecin ko médecin tan wiyete, cafrowo ko cafrowo tan wiyete, kaari ko cafrowo, so piɓowo yo so jubbowo yo ko cafrowo tan gasi ni foti. bindowo ko cafrowo tan, jogiiɗo leɗɗe pharmacie ko joom leɗɗe ko cafrowo tan ni foti. docteur gonɗo e suudu safara ko cafrowo tan. joni noon oɗo henna docteur e oɗo guddiɗo pharmacie mum gonɗo ɗo ne yeeya pharmacie mum, leɗɗe ɗe o yeeyata ɗe est ce que won e men bawɗo andude produit ji baɗaɗi hen walla hol leɗɗe dendinaɗe hen, hol pewnuɗe ɗen leɗɗe, hol inde on, holto hoɗi, holto jeeya, holto janggi, holno wayi. an kooloɗamo nuskina oɗo hen hanki guittannoɗo faleƴel safruma safra mamma safra bamma safra yumma safra enen kala duttuɗe eɗen ñiŋa koye men, eɗen gusta gande men, eɗen nuskina koye meɗen. holko woni bileejo? hande mbeteɗen jogui bileejo, bilowo guite yimɓe, wila guite yimɓe woni hanti ñengotoɓe walla waɗoɓe gueɗe kawniɗe tan fuuntiji gam yidde ustude walla gam yidde ñamde jawɗele yimɓe, ɗum woni mbilew. on gandi mbilew ko wilde hunde mbila haqqille neɗɗo, mbila haqqille neɗɗo tan joni joni ha keeɓa hoolare makko, mbila haqqille neɗɗo joni joni ha keeɓa ko jiɗɗa hebde makko haqqillo wilo o ronka finande ko mbatta ko. ɗum no eɗen gandi jeeya kay safara wadde woto kutoroɗen ɓen safroɓe wiide ɗumen ko wileɓe. il faut ƴeewenen hol konngol ngol mbiyeten koɓe safroɓe. ayi nde tawno tubakoɓe ko timminɓe hunde nde ɓe gari ɓe mbiyani ɓen ko wileɓe, ɓe mbi ɓen ko tradi. a famide ko yimɓe ganduɗa wittuɓe leɗɗe ladde hanki fina tawa cafrodira ɗum. ene tawe Inde, ne tawe Chine, ne tawe Arabie Saoudite, ene tawe partout. nde tawno moni kala ene jogui ko sirata fasna yara ngam jippinde sukara mum, ene jogui ko sirata fasna yara ngam jippinde neba mum, ene jogui ko sirata fasna yara ngam ɓeydude sembeji mum e ustude ñabbuji e ɓandu mum. eɗen gandi ɗe gueɗe kala ne gooti. ɗum noon musidɓe tedduɓe, alay sago ƴewtoɗen yoga e kongi ɗi kalaten, saabu en jii hande rewɓe men, miñiraɓe men, jinnaɓe men, mawniraɓe men pop nana cafroyo to hoddiɓe men. ko ɓuuri hewde hande en mbaɗi wittoji e nder leydi Mali, saabu ɗo gonmi ɗo mboɗo hoddiɗo henna e bandiraɓe men malinaɓe ha heewi, guila e masinankoɓe ha e sarakulleɓe ha e wamrankoɓe ha tenti kadi e ngolɗo henna leñol jafoɗema merte maggol allahu akbar mi yejjiti noon tan mboɗo hoddiɗo henna e mabɓe dako timiti en nanɗo tan ɓen ɗo henna mi yejjiti inde nde ne wonnoɗo e haqqillam he hay korobore en nanɗo henna koye mabɓe mbawmi andude ko woni fakkoyi wona kamɓe jeeyi fakkoyi hay e men kala dafaɗo fayata koye mabɓe wiyata ko kamɓe jogui leɗɗe kamɓe keddori ɗum nde tawno kamɓe ɓe nuskinani ɗum ɓe mbaɗani ɗum mbilewu, ɓe cabotani ɗum, ɓe kennani ɗum caggal watti hanti so en dafama jehen to mabɓe, so en dafama jehen to sereraɓe, so en dafama jehen to joolaji. joni noon taw hanki ko enen jeyno maayo jeeyi ladde, enen jeyno maayo jeeyi ladde, saabu eɗen gandi maayo leɗɗe puɗoje e maayo ɗe kala hanki ko ɗe nanguirte hanki boofoɗe gonɗe nder maaji. eɗen gandi hanki bañowo goɗɗo e nder ladde hanki o ladde nde ko woni e ladde he ko ɗum woni ko hutortono ngam yidde folde kulle gonɗe e ladde ɗe. oɗo gaynako gonɗo e ladde eɗen gandi woni koye ladde kono omo andi ladde nde haw andi so rafama holko fabotomo joni joni. joni noon musidɓe tedduɓe, holko saabi accuɗen ɗum,
watti hankadi ni battuɗen hoolare men e pharmacie ji taw wonɓe ɗon ne jeeyaɓe wona kamɓe pewnuɗen leɗɗe ɓe ganda fewnuɓe ɗen leɗɗe ɓe jokkodirani e fewnude ɗen leɗɗe ɓe jiyani isino ɓe jahani toon ɓe jiyani to woocete ɓe jiyani to loppete ɓe jiyani to watte e masiŋaji adda tan kooliɗen enen ko men ko nuskinɗen ɗum holko saabi ko nandal faade men enen kala taw ganduɗa hande eɗen jogui woni mawɓe pikkir meeɗa nadde e mumen foɗɗere meeɗa taccude goddol mumen kono kala nde piini jara lekki ɗon paaɗen oɗo henna ko mawɗo o waɗi ko wiyete grimpe hawo jokkodiri e men alhamdulillah o ɓooyi namdade tongode men haw yiten o wi Sar min mi wona jeeyowo leɗɗe kono komi gando leɗɗe nde tawno mawninmi koye tanam tawrumomi ko gaynaka min e makko gayniyanno kala lekki o wiyaki ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum nde ha mbanmi galle teskimi mbattumi rendinde leɗɗe ɗe jamma hademi lelade wonɗe jaranmi somi fini wonɗe jaranmi hande mboɗo wiɗo hen guitam e ñiiƴam e haqillam e min kala mboɗo sembolini jaafoɗon noon o wi komi mawɗo mboɗo jogui duuɓi hande ken wona 60 pawɗi kono omo yenana hande kanko ɓuuri sellude goragu e suka gorko jarawo hande e 20 ans kanko haali o jooma ko nan ɗo kono noon mi yaltinta omo yenana ɗum teno wawi resde suka tokos hande o musidɓe tedduɓe ko lekki woni neɗɗo ko lekki woni kala woto gamnen koye men mbatten haqqillaji e koye men mbasen homtede ko joguiɗen ko woto pukken woto goppen woto ñingen woto jalkiten woto bonniten woto dañ halis tan jaaha caggal leydi cooda leɗɗe tubakoɓe ha heewa keɓa yamirore e leydi ma aɗa yoɓa lempo guddita mbaɗa emploi yimɓe ne golla e pharmacie ñiŋa heddiɓe ko jigui ko woto wat ɗum ko ɗum woni hande ko lepti en jiya hande yeeyoɓe leɗɗe hewɓe taw ko leɗɗe tubakoɓe nangodira ene ñiŋa heddiɓe ene mbiya woto jeehe jaroye leɗɗe gonɗe ladde ɗe taw ganduɗa mamum ko ɗum yaranno ha ma yiyani docteur bamum ko ɗum yaranno ha ma yiyani docteur an noon ñalawma fof nde pinɗa aɗa yara leɗɗe docteur ñande pop nde pinɗa sa ari ɓe cansama ɓe gaddama leɗɗe goɗɗe sa ari ɓe cansama ɓe gaddama leɗɗe goɗɗe woni yeru tan ko mawɗo gorɗe ɗe bale jokkodire makko o wi Sar min ɓandu Wulor Diaw mi meeɗa yaade suudu safara ko gijile tan kono en cuwa hebde makko rawo e witto beele mbawi addande yimɓeɓe o holliri ko gijile ko ha ko yijile ko tan o woosi o werti o fawi hen leeso o leeli hen elle ma winde o fini subaka nde ha ko hooñ saabu nguleki wonnoki ɓandu makko foof natti koye ha koye o nattitinde nguleki ɗum noon musidɓe tedduɓe wonko Allah subhanahu wa taala rokki hen ha heewi lekki ko inde Allah woni ɗon a woocat mbiya bisimillahi jara mbiya bisimillahi rokkuma jaam daña jaam taw alda e rendez-vous ji yangara en kaaliɗo hen arba moringa woni ñebe dayi en kaaliɗo yontere dow tonde ñebe dayi hande o en ji Niger naɓe c'est rare ɓe jaaha hôpital ngala rendez-vous ji te ndaare mbiruji mabɓe ɗi hande kamɓe tan keddore lamba Burkina Faso Niger Nigeria ha fayenma seeɗa e Mali e nder leydi Sénégal taw ko jolfuɓe wona enen ɓe keddori lamba hande Niger lamba nanguira ɗon kono bal nanguirani soɗon laara télé mabɓe ɗe stade ko ma wiye lut taw ganduɗa ko lambaji mabɓe ɗi parti ji goto pop sa weddima ara kene darti ko moringa tan haydara goɗɗum hande enen moɗoɓe ɗo hen ɗeɗon poɗɗe ɓe kala men hande dari tan fodde mintaji 5 yanata haalaka yo sippire neɗɗo hande wawi arde fiya enen foof ha laaɓa neɗɗo goto ne wawi arde guure men tan haɓɓa en fiya en ɗon e ɗon saabu kala dariɗo yiilete a yiilete ka jiñaɗo ka nebam ɓolam ka sukara ɓolo ka midi kamaji ɓoli
effeji ɓoli gone nder ɓandu ma he ka effeji ɓoli hande neɗɗo goto haɓɓude galleji men ɗi fiye enen pop dilluɗo hen fof wonay fahade wonay lehde holto paaɗen mbete leɗɗe gonnoɗe hankiɗe ɗe maayi ɗe maayani aɗen ɗo henna tinnoɗen e koye men musidɓe tedduɓe eɗen jogui kene walla en eɗen jogui kene faabo en eɗen jogui kene suusna en woto ñingen woto bonniten en bonniti ha ganduɗa hande o so tawi en mbaɗi cérémonie ji men en kewani rokkude joomen leɗɗe konnguɗi yo kaal pourquoi ɗum so tawi en mbaɗi cérémonie ji men ko wayno pottitte men mawɗe hayso ko 72 heures dokken joomen leɗɗe kaala ɓe kaalana yimɓeɓe ko jarata yoɓe kaalana yimɓeɓe leɗɗe ɗe min mbo teski mamam jibinɗo babam wiyete ko Kumbel Mali mboɗo teski min e makko min meeɗi yaadude ladde min gooci ay uulo ma wi uulo kay ɗum ɗo henna aljannaw cinde aljannaw gonoje e nder gabbe ɗe min gaddi wo sahi o waɗi ɗum kafe min jari ene yaro waɗi sukara min jari ne yaro te enen gandi aljannaw gila e ɗaɗi mum ha e hakum holko nafata eɗen gandi ɗum no eɗen gandi pop hande wona leɗɗe woɗeɓe sa laari inde ɗe ma taw ɗum toon ma taw toon aljannaw ma taw toon falaƴel ma taw toon guumi ma taw toon ɗooki ma taw toon koyli ha ganduɗa hande yoga e société ji ha tenti société biteɗo société oɗo henna en mbaɗima ɗo henna vidéo hikka ɗo henna wona walla rawane Volda en ji joni ɓe jar ko ɓe gooce leɗɗe ɗe ɓe mbatta ɗum no kam kakoli ni ɓe mbaɗa ɗum condi a ittata mbaɗa e weere ma jara ko wayno hanti falaƴel en ko wayno hanti barkewi en ko wayno hanti guel gooti en ko wayno hanti ko heewi en ji yiwana ndeke firti ko enen e koye men ndentoɗen gila bojji goɗɗi kewani musidɓe tedde eɗen goyade kono bojji ɓurɗi bonde ɗi nana gara yeeso nana gari hande guittiren ko milliard uji eɗen cafroriyo eɗen ɗacci kene safra en laabi ujunnaji ɗo gendije men tinnoɗen toppirɗe en ko mbasiytoɗen ko kala basiyaɗo e lekki ene laaɓi ne selli aɗa hooli ne feewi hutoro ɗum no yiɗirani yar ɗum no yiɗirani wawa faabadema ndentoɗen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe mi artay mon joni so gueno o haaji musidɓe tedduɓe eɗen guddira buuɗal yurmede namdal goo holko saabi so eɗen golla so eɗen mbaɗa hunde en kewani hutorade bismillahi arrahmani rrahim holko saabi en kewani hutorade ɗum konngol Allah ngol yamiri en ngo teski aɗa ñamda e neɗɗo bool hippiteno o sompa en jungo makko wiyani bisimillahi taw woni koye yewtude holko saabi aɗa yara a wiyata noon aɗa defa a wiyata holko saabi ɗum an ko namdal faade ma namdal ɗimmal leɗɗe woɗeɓe ɗe ɗo ɗe mbitta ɗo ko waɗa e majje produit ji ko waɗa e majje e simik ko no ɗe pewnira haɗe jetti en ni hol ganduɗo ɗum e hol ganduɗo pewnuɗo e holkoɗe ɓurodiri e leɗɗe men ɗe ɗe joguiɗen saabu mawɓe men ɓe ɓe jaranno mbasen haalde ñamde nde tan ɓe jaranno tene mawɓe maɓɓe ɓe ha e suka mabɓe ha hande jarata ko leɗɗe mabɓe ɗe gila e jinjeren ha e limon en ha e goɗɗumen ɓe jaɓata jillodirde kamɓe ha hande ko ɓuuri hewde commercial koye men ɓe ñaldata holko saabi ɓamtuɗen leɗɗe mabɓe ɗe eɗen jaltina koppareje jonde eɗen cafroro eɗen ɗacci leɗɗe men ɗe ko namdal mbete ko majjere walla ala mbete en koolaki komin ko walla ala mbete komin ko safrata walla ala holko saabi eɗen ceŋe leɗɗe mabɓe he ñande kala ko rendez-vous aɗa moɗa poɗɗe hoore ne muusa reedu ne muusa koyɗe ne muusa ittata muusallama aɗa seŋiya accata a ruttata ko ɗo giwɗa ɗo holko saabi e holko saabi eɗen ñiŋa jomen leɗɗe musidɓe tedduɓe
eɗen mbiyaɓe ko wileɓe en ko jubboɓe holko saabi eɗen mbiyaɓe ɗum ko yidde famɗindeɓe walla holko saabi sen mbaɗi mawludaji men géruji men pottitte 72 heures men gueɗe men en dokkataɓe konngol ko gandal ɓe jogui seɗen jiiɗi gandal eɗen paamdi gandal holko saabi en dokkataɓe micro ji ɓe kalda men musidɓe tedduɓe ɗum woni namde men faade hande e rendo ngo kala so buuɗalirmen nde feeri feeñe windere feeñje ɓatake bindaɗo cellal ɓalli musidɗo mon guiɗe mon seydi mon sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musidɓam tedduɓe